jonu charnoi eh wiete awa bayi harako bengure den wiye ko bengure ne laadon den hi joni bengure mabbe den eh benguli mabbe din tawa katon hi benguli mabbe din tawa jonu aw ko honnu honnu goddo sendindirta bengure den ka nubuwa e bengure den ka dipansi e wiigol kadi afodo e wiigol kadi minana e wobbe no ina wo hay bappiraabe mabbe ben no tawa kono kambe digisi be landama joni ene ka bengure ma sinna mata fami ko hombo yombo o lintata do be makko o lintata do yumma makko donc o lintata ko hore makko e bibbe makko be ngi bengu makko ne naam hare men fala bangina men don hay so ti linti ma o lintali naam qur'an ala yawde di yaadoji qur'an yahi yaado addi wonde إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا نعم نولادن صلى الله عليه وسلم ندي سيدابه وديتكم ماك اللهم هؤلاء أهل البيت بيروني بسودانهم نعم ودي كده غالليجي اي تشودي اي سامورجي سنابه مابه ماك اونكا وندا هدا اي موجره نعم اي هوري دون دون بسورني بيدو ماك اللهم هؤلاء أهل البيت بيروني بسودانهم القران لاد واو ديرده kambe firanta ngiwtire mbaw firo mabbe ngo kambe way lugal ya wala kambe way dafi nangol lugal kala wolte na e yawto wana o yonete do ikrima o yaltaeno jinda ka marse yo enna mo fala mo wadda mo bahala stay woni sonna ben tawaka kasudo allahu akbar kono si oti dabiti ka histoire ikrima ko honno jogorno hakko makko alul bayti wanda kadi ko homboni on naam nan samati cheikh abubakar bari on weltama fotay di makuji barkindi do kero isa fayda ngala nende murandu do sinar ko landago mardon don bay min ko mi yelno lan min ko fano landago lantagon be jabi kenane ka alayhi don bon sapota ko goto tunde wonde sapoto biji buu har jente ma himbe buu jon be sapane kedo jama bay ko no himbe wonno indi ko alayhi windi no andira buu wobbe kadi be men waddi ko wede compondre filum ay yewtu men kambe rumbe holaaki dum ko nulaaro kany be cheikh abubakar makani do alquran ko feesi tan fi en fam ko annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam e kany alquran ara waten tindingol ko non o realite baybe sappini ka julde do ko quran wi ko en wonu e julde ne yani nyindi julde nula sifani ko no julirte do dum non himmi mo janam cheikh nar do mako de no ko wi do nulaaro filtani en yilti ke salatu e maki qulu allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad wa ali muhammad ma ko dakker nenni defirti naam defirti ko respectu dum kawti juula taynu laado kaw toroto yi allah juule en laado fay ko allah way juule den laado naam enen en torto ni allahumma salli torki allah juu na yene woni juulude ne andenti den don kadi buyno wadde erreurji allahumma salli yo be accu dum yoti ni allahumma salli si woti wadi salli do so yamire woni suddido yo wadu juulde ne wonde نعم ما اوريودي ني اري كو يوتي بي اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى محمد نو يترتوني الله ودامو دم ان هدو كادي موبي بو ينوكيلي هيودي وبار كو جوغي به غاندا جوغي تيدول نجان كون سي بي حلفنا ما يوتري ما افالا ما جماع ديتونو هجوري بما كايت اللهم صل على محمد وسلم به دارو دم دونك كاي كو صلاه البتراء دونك ادو جماع رنتو دم ود صلاه تيمودو بي واو ماكو د اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم ما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم بيتو دو ربي اتيالي عليهم نعم جون نجرن بيتا دون كادي توبره ووتري بينو بي مينانتانو انو بيلت بيدا بيتو بيتو نينتو نو تاوا كا آل بيت في هونن او بي هيدنا آل بيت مو يرن بي ياجينا بي واتا او عالي كاندر صلاه مبه توند سي تاوني نيني عاشا نو تاوا سيدنا ابو بكر نو تاوا عباس نو تاوا كاري كاري نو تاوا من جاباني بيغو kono awoyo be beediti wa ali muhammad don bayi haray be falana be do fu mojjere den kono be falana be mojjere be wattata wa ali muhammad kono sewti ka sahaba daado don be juutina be labina hala be nam charno no yewti no termo godo de fato jino jamam fam mojjam hani be filije naam do ngeli ka radiyallahu anhu wa ardaahu en woni rifu radiyallahu anhum ajmain tay koti ko sahaba fandi be alu bayti be do kay ko sahaba be hakaza ko sahabaabe de ko be sahabaabe naam ko be alu bayti nubuwa kare naam si feji don enen ko faandi den sey ni allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad naam ko faandi den ton naam ko kalamu tay aya on naadi der ton alhamdulillah ko wasi bayti no isak maake do joni wona yigol enen en jabani be don tum ko sey allah jabanaabe non ban ko mo aya yolli on der ton ko wonon ta waaka der ali muhammad do yidi kala wado on salatu naam torto do allah juulo enu laado naam yo anni o kala mo tay aya on naadi ton o torike be Allah badu yurmende mum den e makko ka salatu don hala ko ngo juule mum
o tefaako o do maako o maako o naam anne ma konkombo ko alu muhammadin muhammadin e alu muhammadi woni torade woni toranade jambe kisal naam woni julde mudu alhamdulillah Simbe benginni be ko alu tayibe na alu naw betawaka ton betawaka simbe benginni be na alu ben ko alu naw betawaya alu muhammadin sallallahu alaihi wa sallam gonga soso be yalla wado e leygo wado annabijo muhammadi be gure mun sallallahu alaihi wa sallam hari samahatu sheikh abubakar bari o welta ma fota hari den yelno hande annitingol jema on tilen ka hala soso kono e den andi tigi on gonno ko yeddo ko himmi kon me yalla kita yugo fere kongongol kama karho modon kono tigi bay hara torben no wuyo be fa nodude kerno isa hari ma ko watta ma soko kam ko jenne numero himbe yasiyan ko be fi kam garbe hewtudo be wawa landagol ko be fala kam Jarno ngi na tan yugol yotere karamo ngiworo do wo be noddude ben do mako seldo do modja naam wono imam bari kakuli mayato naam weltani be goy naam Jarno Mukhtar kambe symphonia be attino noddude do jang ne ba men kikenko naam Jarno Suleiman jang petisi maya naam be fala be noddude wono Jarno Suleiman ba kibi yati giyam Jarno Musa kuyati ayote Jarno bari petisi maya ngiworo to don kadi wono charno amadou sabu yati fu nam hi charno amadou jarruga nam wono simantiri on to alhamdulillah charno mohammed wuri jallo simantiri kadi ay charno lamarana kagbelin kadi hande gabe yamira wo be kanno gentade gal madina be alano de kadi nam nam bu kanno madina no gentade be registre kon be no data hare be kanno weltna fota han ko yar nintu e ngala yidde goto e mabbe kono charno isa kwanti ngollo fibe me noddo be do ko welo welo molna ko nam ma ko watta may soke no eden yurade be goy parce que eni wo hiro a weru sita woni yare beedo na ciutu say mun nodda e gaade sembina no charno yidi risa wayrebe noddude modi charno be fu dalle ngalalintude be sakko na yegite woppe kadi ka weyo mendo charno isa baydo ngandi ngaw weyo no battinde modje kadi hare charno ibrahim woshu be kadi hibe salmini jamma on fotado be hiure fuuro hare ngala nunde mabbe kono makide be gar pay ko yidina jallo be kan no hiuro jamma on modja be salmini sheikhana do hare dum ko neema molna do welo welo ngon tigi en wata wiide do en weltigi ha fi honno balko du antay ko tolo yalla yalla wada en lay wadu anabi joy muhammadi sallallahu alaihi wa sallam gibe ngurum be labu labina nen dum ko ne molnaado gila do hare kerno isa jonne rewul ngongol kayasi fi jama yi hedo be walandago naam naam ko non tigi wonira imam bari fa ubino dugol hare de gabbe be kabolol gaade be banke ki gambe banke so indi imam bari ubbi won a gasi be banki kawa naam pular menti da mo ja ka 625 na hare be kabo gol allo ka 625 28 518 maka 660 04 04 16 mano donc ka 620 51 48 34 lono do ton lando don e jabe don si Allah wallando jabino ne wori ka 625 28 518 maka 660 04 imam bari imam bari no diriga nam oh la la je sais pas ka 600 allo ka 625 yemere imam bari be seno nam aw joni arabe wa sina de ka 625 28 50 ka telephone mon to burta ne wana de naam ka si ba sina de ka 620 51 48 34 telephone di fu woni ko yibila kende ti wa no naam charno yare do ayen sur ganda go de seno ka bongol naam tangi ne arabe ka cabin technique tu hari charno mar wallo en be hewta ga fi be wala ndo go tabe siko be selection naam naam gasiko mar ago de seno main charno ago de seno ko dum andin tin den naam wonde hari jama on do mu ari edum dum naam yo fi banni e makko kala mo ayon tayna di der ton Allah wadi mo der don don ko do du ani kanko alhamdulillah are wala problem alhamdulillah are wala problem bus fi onu ko Allah woni nyaawde senda wona kanko ne do woni nyaawde senda.